An woni ingénieur jo. An woni ɗi fop mustahil o waawaa wonde. Ngal dambugal ɗo noon ko fii ko honno gollinirta goɗɗo golle haaldon njoddi. Ma ko honno luwirta piihum, ɓay neɗɗo kadi ko hatonjini kon fof duncitorgol, wawata fof hara ko yo soodu. No waɗi piiji goo ko seeɗa ni hatonjinɗa e majji, hara hannde kadi ɗo no gasa duuɓi a hatonjina e muɗum. Si tawi fof ko ya soodoy, tawa ko ya golliti seeɗa ni accita, no gasa sa yeeyitoyi ɗum hara ko perte wonante. L'islam on newni ya luwu ɗum e juuɗe goɗɗo. Woni ko alahum gollitirkum, woni ko nokkuure ka gollete, ma ko nokkuure ka hoɗete. Dangal dambugal ɗo, ko ɗum ngal yewteten, ko piiji ɗiɗi woni toon. Ko imma luwugol piihum, ma luwugol nokkuure, ɗum ijaara on fayda ko ɗon ɓuri yaade. Ma luwugol goɗɗo, ƴettugol goɗɗo yo gollan mo, ɓe halda joddi. Ɗum ɗo hino dagi, ɗiɗi ɗino hino dagi, ko aqdun lazim. Yani si an e goɗɗo on haldi on fotti joni, nde nokkure ɗo mi faala luwde nde e juuɗe ma. Woni ko suudu ka hoɗa, woni ko place ka golla, ko atelier watta ba, ko butiki watta, ko honɗum watta, ko an andi. Ko, yani ko bay'ul manfa. Kanko e mo yeeyude nafoore nden, nafoore ko woni ɗon kon e nder dumunne toɗɗaaɗo. Ɗum no dagi. Kono so on haldi, on lanni haldugol fotta. Ko nder hitaande. Woni o jonno avance, woni o jonnaali avance. So on haldi on fotti noon ko aqdun lazim. Sellata ka goɗɗo go ara yoɓoya ɓuri ko yoɓi kon. Ɓaawo on haldi on fotti, o hendike saabiije ɗe. Faɗɗi janngo ara na, "No min goɗɗo go, o yoɓi ɓuri ko yoɓuɗa ko, joni aray dégage, mawɓu bagage ma yalta. Joni tan place am, min ko min darni ɗo." Aqdun lazim, la. Si wona ella o waɗi, ella bonnayɗo, ma dumunne ko haalde ɗon kon timmi, a wawata mo yaltinde. So wona jeejam, fi Allah, o inna o gasi. Kono noon kanko kadi so on haldi on fotti, a jonnimo saabiije ɗe. O yaha o heɓoyi nokku go ka ɓurɗon hoyde, o ara e nayi jaɓu saabiije ma ɗen, onon ɗon satti ha feƴƴiti. Min mi heɓiɗa, ko takko ɗo, mi heɓi ɗon ka ɓuri ɗon jaasude. An e wewɗo 1 million, kanko ko wannimi ko 700 000, ma ko 800 000. Jaɓu, gasata. Ɗon kadi, ko be ka haalde ɗon non timma, ma hara ko am nokkure nde tawi gasata, boni ma dumunne on timmi. Ko ɗum wiyete aqdu lazim, si tawi goɗɗo tun seeɗa, taraf gooto wawata firtude ni tun. Ko be o jeeja, o ya jaɓa sina ɗum ko tuma mum dumunne on gasi. Wa hakadha al-qawlu, ko noon kadi, si a ƴetti goɗɗo gollanan ɗum ɗo, lewru be mi yoɓete ha sabakari, o wima awa. On haldi dumunne, ko e nder hitande. Ɗo kadi, o wata sorta toon, "He, min de golle mi acciti." Ɗaɓɓu ko golle. Ko yo jeeyi. Sa jaɓi, awa, sina ɗum, on ɓayen halduno, ko be timminen ko halduɗen ko. Al muslimuna ala shuruti. Ko ngal dambugal ɗo o faala en sifanade seeɗa. Waɗe détail ji buy nder ton. Al ijara, ma'khudhu min al ajr. Li anna al amila ya'khudhu ajran, ay thawaban, ay yudfa'u lahu qimata amalihi. Wa kadhalika maliku al makani ya'khudhu al ajra muqabilu al manfa'a allati yastafidu minha al musta'jir. Idan, ko itta ko e njoddi, al ijara, itta ko e njoddi ndin, ɓay njoddi no nder ton, si ko goɗɗo gollani goɗɗo, kanko gollowo hen o yoɓoyte, ndin njoddi ɗon wiyete ajru. Si tawi ko o luwin goɗɗo, kanko luwin ɗon o hendoto coggu nafoore ko luwɗo on ko woni e naftorde kon, ɗum no kadi ko ajru. O wi, "Wa tasihhu", ngol e luwugol ɗo, ma gollingol goɗɗo no sella. Bi thalath shurutin, kono be shartiji tati. Timma. Ko heewi ko aqduji ɗin fof, aqdu, si nama haldi fotti. Haray condition ji no toon, ko be ɗin timma. Hono sharia waɗata ɗin condition ji? Ko hiwgol fii wota ɗaynindiro waɗu e nder mum. Ko ka dambuɗe ni, so eɗen arta ɗon fof, waɗe sharti ɗum ɗon udde. Ka tawata janfa e ɗayne aray toon fof, ɗen dambuɗe udde. Ko ɗon ɗin condition ji ɗin woni condition ji. Ma ko sharia on faalaaka yo waɗe kon, waɗe condition ɗum ɗon udde. No sharia on no jaɓde kon non, adda kon non. Kon non na yo warru ni, kon non na yo warru ni, kon non na yo warru ni, kon non be warru ni. Si lanni ɗon howaade, si ɓe respecti ɗum ɗon, ɓe huwondira, ɓe waynodira, hara mo ɓeyɗen alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗum woni ɗin sharti. Ɗen hannde jangino shart, ka haala arab ko alama, ko maana. Ɗon itta shurta. Ka istilah al usuliyin, ma yalzamu min adamihi al adamu, wa la yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Koko tawata, si ala, haray ko waɗa sharte hoore mum kon heɓataako. Kono fii ari kañum, forsata wonde ko waɗa sharte hoore mum kon aray, ma ko waɗa sharte mum kon arata. Ɓe ƴetti jooni laaɓal, ko sharte fii julde nden sellu. Si laaɓal alaa, julde alaa. La yaqbalu Allahu salata bi ghayri tahur. Kono fii laaɓal ngal heɓike, wona obligatoire be julde heɓo, wona obligatoire be julde ronka heɓaade. Laaɓal no heɓo, wona on tigi juulan si salli ko, tawa na fewndo o, hara o juuliraali salligi o. Wona salligi on bona few, tawa juuliraali mo. Idan ɗo, ɗum ɗo ɗi shartiji ɗo tati be ɗi timma, si ngal gollodiral ɗo ngal timma. Sharti arano on, ma'rifatul manfa'ati. Ko anndugol nafoore nden, si tawi jooni ko luwugol nokkuure, ko luwugol place, ma luwugol piihum huutorteeku, wara na neɗɗanke. Ko be annde be luwo won taw annda nafoore nden. Si ko nokkuure, be annde, ko honɗum waɗata ɗo? Ko dumunne haa honde wonata ɗo? O addi misal on, o inni ka sukna daari, wano hoɗugol e galle. Jooni, ɗen anndi si tawi mi luwi jooni galle ma ɗen, wona jaati galle ɗen mi hendi. Ko nafoore. Nden nafoore ɗo ko be annde ko hawa honto. Ko balɗe jelu, ko lebbi jelu, ko duuɓi jelu. Ko ɗum woni anndugol nafoore nden. Haalden a, jooni, imma happen tun jooni wonu ɗo. Kono lewru be, a adday haa saabakaari. Fannin hiɗa yoɓude, hiɗa waawi wonde. No waawi happugol jooni ko e nder hitaande, ma e nder duuɓi 5, ma e nder duuɓi 10, ma e nder duuɓi 20. Ɗo nafoore nden anndaama. Wa khidmati adamiyyin, ma hara ko kurkagol neɗɗanke, service neɗɗanke. Jooni ko neɗɗo ƴettuɗaa fii yo gollane. Jooni be on ɗiɗo non anndon ko golle honɗum o gollante. Mi ƴettiima tun ya kurkano lam. Mi yoɓete lewru be 1 million. Tawi ko golle honɗum? Ko kala golle ɗe mi mari ko ya waɗu ɗen. Yalli no sellira non. Ɗo haray no waɗi iskal, no waɗi wiiɓe no daggi. On tigi wona golloowo ɗon, jooɗo, kala ko fewndi, o inna yaw waɗa huunde kaari. Hannde ko ɗum ɗo. Kono ko ɓuri hannde kon ko yo toɗɗo. Jooni ko mi faala ko ya won chauffeur jo an, dogirnami oto on. Anndi jooni hidima o anndaama ko dogingol oto wal ngal. Ma ko ya gardanan ka suudu ɗo. Ma ko ya weƴƴitanan ɗi tapiiji ɗo. Ma ko ya pentirenan suudu ɗum ɗo. Ma ko ya mahanan annexe on kun ɗo, ma ko ya yeenan ka butiki ɗo. En anndi khidma, ko ɗe golle ɗo, ko noone ɗe golle ɗo. Ɗe ɗo kadi no haana happeede si tawi ko gollirtee ɗum ban ñalla ñalla, happe ko leereji ɗin, ko leere kaarire haa leere kaarire. Ma ko ɓorde ɗo heɓi ɗo. Précisugol, fii o tawande, non, min mi sikkaano ko waɗum ɗo fuu. Mi ñallal ngal fuu, non, non, min si mi annduno ɗum, mi nattaano e muɗum. Ko ɓe happe, o ɗo, ko ɗum waɗi, o nari portoɓe ɓe eɓɓi jooni, ɓe eɓɓi, ani ñallal golle ɗen, ko ɓorde honto fuɗɗoto haa honto hattata. Fayda fof ko ka fiqhul maliki ɓe ƴetti. Yani, qanunu français, loi français on, loi français ɓen fay 80% ka muamalat, ka ahwal madaniya, ko ka fiqhul maliki ɓe ƴetti. Idan be annden nafoore nden, wonɗo e naftorde on, e wonɗo e yoɓude coggu, e njoddi coggu nafoore nden, ko be ɗum ɗon happe, be ɗum annden. O wi, "Wa ta'limi ilmin", e anndingol ganndal. Jooni, a ƴetti goɗɗo fii yo jannginane, yo hunjinane fayɓe ma ɓen Alqur'an. Ko be happon imma yoɓiraamo par ñalla ñalla, ma yoɓiraamo lewru lewru. No sella waɗon ja'ala, hunjin pay kun kun, si kun hunjike, kun darti, kun faljaali, yoɓete 50 millions. Ɗo, ko himo, no habbi ko résultat on yoɓete. Ko ja'al nangal dammugal no gasa ngal aroya yeeso. Si tawi on haldu lewru lewru, ɗum ɗon, ɗum pay ngu hunji wo, ko hunjaaki wo, si tawi mo wakkilaade ko haldu ɗon kon yo janngi mo, emo jannginde mo, emo dartinde mo, emo kipi, ɗum ɗon, si lewru maayi o henndoto. Résultat heɓi mo faalɗaa on, o heɓaaki wo. Idan anndugol manfa on, ɗum ko service, ɗum ɗon ko be o anndo. Ɗon woni sharti arano on. Thani, sharti ɗimmo on, ma'rifatu al ujrati. Anndugol njoddi ndin kadi. Sellata jooni gollu tun, si Allah jaɓi, no, e hersindirta, ko mi jonnoyte kon, a weltoyto. Ene, ko patron ko jelu. Non, onon fof pay ko yo hawji fii mbuuɗi. Gollu. Ɗo noon hiɗen jogii satteende seeɗa ka anndugol njoddi ndin ɗo. Ko heewi kon gollooɓe ɓen, si ɓe faalaama ittinde moƴƴi, ɓe jaɓataa wowlude. Ɓe nanngay tun golle ɗen kutu, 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 kutu. Ene ko jelu, alaa jeen, ɗum na problème. Ƴettoto ma jooni, a wi ka garage. Hewte tun ɓe eto, ɓe itta ton goɗɗum ko tawata ngal sottataa ɗon taw. Ɗo ɓe faamude. Ɓe itta ɗon haa ɓe kuru kuru, ɓe, en, ii, ko no he, maître, ko jelu. No habbela, habbela, haa ɓe ɗuman ɗum ɗo taw. Haa o itta ton goɗɗum, o annda ngal to, lanni ton ngal to, oy. Kono jooni, jooni haɓɓe, ɓalne ɓe julle ɗon, toole ɗon, toole docteur, toole ɗon, toole ɗon. Ko jelu, haɓɓe to he, addoyi ɗum ɗa, waɗi ɗum ɗa. O ɗaɓɓa ko hilno toon, o jaɓataama wolande ko jelu, taw haa o annda, o hannde kadi, a waawataa ittugol ngal ɗon, sinaa kanko golli ngal. Wonde o yaha haa o gayna fes, o ara no wayi men gayni. Ko jelu? Ɗo, adde ɗo 500 000. E? 500 000, ɗum ɗo tun? He, Alaaji, o yiyaani men, itti ɗum ɗo, men watti ɗum ɗo, men ɗumannike ɗo. Ɗum golle ɗen, na golle sama kala men waɗi ɗo. Kono hay no won, no, tawa, hiyo, hiyo. Ɓe hannde kadi ko ettiɗa o, ɓayda, ko kanko, tawa si tawi no woɗon ɗum law, so diskitino, ɗum gasa hay feccere muɗum, a yoɓatano. So anndi jooni sa, so ɗum anndi ke ɗum a naɓay ngal nokku goo, ɗon hay prix on haw. Almuhim, on problème no woodi. Ko haani kon, ado gollugol ngol tawa ko yewtugol njoddi golle ɗen, golle ɗen annde, ko ɗee ɗoo golle. Anndo njoddi ndin kadi ko ɗum ɗoo. Si golle ɗen no fof, ko ɗum ɗoo woni ko haani kon. O wi, "Wa tasihhu fil ajiri wa dhi'ri bi ta'amihima wa kiswatihima." O wi o ijara no sella e ka neɗɗo gollowo on. O golla, tawa ko honno woni joddi ndi, ko hirande e coƴƴa e koltu. Ɗaari ɗo, faala ka mi golla. Min noon si mi heɓi ka mi hirto, mi soƴƴa. Mi heɓa koltu, min haren ɗon no gayna. E nawa gasi jooni, garda nan ɗo. Hirande e coƴƴa ma, mi fawtike e koltu ma ngu. Tawa ko ɗum ɗon woni joddi ndi. No sella. Ko noon kadi muyninoowo, wi'ir ko muyninoowo. Sonnaajo muyninanoowo yimɓe ɓiɓɓe mum ɓen yoɓe, yoɓe. Anndi law mum hari no wonno sonnaaɓe goo, kadi kamɓe kadi golle maɓɓe ɗen ko muyningol ɓiɓɓe. Ɓe yoɓe. No sella, tawa njoddi makko ndin kanko sonnaajo on ko woni muyninde payku ngun kon, o hirande e coƴƴa e koltu. O yi ɗum ɗo ino sella. Ɗum ɗo ko ɓiɗɗo Adama o. Enen. Jooni no sella kadi kami adda ɗo jooni, no puccu. Mi jonna. Jooni konti luwas maggu, kono min na luwas maggu on ko ya danko ngu moƴƴi, addanan ko ngu ñaama. So tawi ngu nawni, ñawnda, naɓa ngu ka boytari yina en, ɓe ñawnda ngu. Ma ko nagge, yani ujura on, njoddi ko yoɓanɗaani ko waɗu dankagol nge, monnange, kollita, waɗani, waɗani. Ko faamoto ko nge kanko konngol walli fii ɗon ɗo, ko fi neɗɗo on tun gasirta non, ñaamugol, fi ñaamugol e yargol e holtugol. Kono no sella hay ɗum ɗa kadi, daabeeji ɗin, luynirgol ɗi, coggu mo hara ko dankagol ɗi. No dago. Ɓe nganndi ko ɗum Annabi Muusa, ko ɗum ɗon o, ɓay o ƴettaama golle, njoddi ni ko honɗum ɗum? Ko ñaamu, ko ñaamu o yara, o waalo. Ko ɗum ɗon. E o njomboya jiwo on, tuma jiwo on fewndi njombeede. No sella. Wa in dakhala hammaman, si tawi o naati e hurgo. Aw safinatan, ma o ƴawi e laana. Aw a'ta thawbahu, ma o jonni conci makko ɗi, qassaran, wuppowo paasi. Aw khayyatan, ma ño'owo. Bila aqdin, ko alda e haldi fotti fiɓondirgol, sahha, golle ɗen sellay, bi ujratil aadati, ujra njoddi ko aada on yaari. E nokkeeli goo haray ɓe waɗi hurgooji ka naate loote, hurgooji public, ka naate loote, ma enen ga ka naate hunte haaju, woni ko hurgo to soko ma ko hurgo ñam. Si tawi jooni ko hurgo waɗa ka loote, ɓe waɗayno hurgooji ka loote hara ndiyam wulɗan no woodi. On to maati heɓugol ndiyam wulɗan na wonde ma mo ɓe no mari feere mum. Kono woɓɓe waɗira ɗon ka ɗaɓɓa, waɗa hurgooji nokkeeli buy, hara ndiyam no piiji ɗin fii ko neɗɗo lootorta kon fof ɗum fayda ko fii lootagol. Jooni noon anndi yimɓe consommation maɓɓe ndiyam ɗam, si ɓe naati ka hurgo no ɓurdi. Woɓɓe no waawi hara ko litre 2, hara gaynani ɗum. Woɓɓe 20 litres gaynanta ɗum. Kono ɗo, tafaawu toon ka ɗuma, ɗum ɗon no yaafa. Jooni ko haani kon, si on tigi aray naata ka hurgo taw ko yewtude e joom nokkuure nden, inna bo miɗo faala naatde fii lootagol ko jilu. O inna ɗon ko 5000 francs. O inna o naata, o huutora, o ara o yoɓa. Jooni farlen o ari o tawi golloowo alaa ɗo. Winndaaka ɗon kadi prix ji ɗi. Himo hawji o ara tun, o naata. O looto, o yalta. O inna way, ko jilu. Ɗo ko aada yaari kon, Aada on no yaari wonde yi loota, mo naati lootagol ɗo, ko 5000 o yoɓata. Yo jonnu mo 5000. So o wi o jonnata 5000, aada on no yaari wonde kala naatɗo lootagol ko 5000 yoɓata, ko forcé ko ɓe o yoɓata. Si o yawi ɓeydinay mo hoore 5000 on ɓay o annda, o woya. Haana ɓeydugol sabu. Way. Kono, o ari o tawi laakun kun no dari, ko lumbinay kun. O yo tungo, o tumbonde to o jooɗo fanka buti, hara o landaaki ko jelu. Mallaha on kadi, mana, navigateur jo on wi aali mo ko haa saaba kaari. Ɓe yaha ɓe ɗum boya. Awa, yimɓe ɓen fof ko yoɓi, ko kan kadi ko ɗum o yoɓata. Wa qul fi misli dhalika fi lhafilat, fi sayarat al ujra. Wi ɗum sifa ɗum noon kadi a ari a tawi oto no dari, karwa no dari, no fokkiti kindiya. A haaldaani fottuɗa e chauffeur jo, ko jelu. A ari toon a tumbike nde toon a jooɗike. O yehi haa on hewto e nokku, ɓe ni awa ko ɗo paasiri ƴantete. Ko aada yaari kon wonde ko ɗum ɗon yoɓete, no waɗɗima yoɓugol ɗum ɗon. Ɗum ɗon kala ko egginta, woni ko bateau tawɗa no dari, ko laaku, ko taxi tawɗa no dari, ko aada yaari wonde ɓorɗo ɗo heɓi ɗo ko ɗum yoɓete kon. Si on haaldano fottuɗon ka ƴawgol, so ƴantoyima ka cippagol, haray ko wowa yoɓede ko, ko ɗum yoɓata. O wi, "Aw ata thawbahu qassaran." Qassar ko moƴƴintinnowo conci, yani wuppowo, paasa, waɗani sita ma tappoɓe conci ɓe. Tappoɓe baseji ɓen fof ko qassar wiyete. No heewi, naɓa tun jonna, moɓa tun ha gayna ka wuppowo on, jonna, pressing, jonna ɗo inna ko complet ha sabakare woni toon. Fayda prix on ko aada no, ko wi'oy ma o no annda. Idan ɗum noon kadi hay so haaldaade fottuɗon prix on, ado golle ɗen, si golle ɗen gasi, ko aada yaari ko ɗum no yoɓete kon, ko ɗum yoɓata. O hayatan ma e tailleur jo. Mo heewi kon woɓɓe piyo toso koy koy, naɓay tun jonnama. O gol laaw gayno enna ko haa saba kaari. Ko si tawi jonnano ko borodugol piiji hara ko jatiri ya ko fata wano 200 000, 300 000, 500 000. Ɗum wonde, awa, menen miskiɓe ɓe men terme. Ii, ko jel no ñoyrantami ɗum ɗon. O waɗa saba kaari, maître, ɗum no ɗuuɗi. Ɗum waɗi haa saba kaari. O non no fandi ara e garage ni yalta. Ɓe, ɗum waɗi no ɓuytuɓe haa ɓe fotta. Kono sen farli, o jonnimo tun, o fanki, o yehi, o ye ño'i. Si ɓe aroyi sonkugol, fii ko yoɓete kon, marji on ko honɗum, marji on ko ilal aada. Ndaarete, ha, moodi menen dey, ɗo mo ño'i won oɗo ɗo to pikkiri ni, ɗo ko annda kon, on ti yoɓay 150 000. Ne, i, ɗum ɗo no dogi fergoy ɗo, Konakiri ɗo ko non. Ha, Alaaji en, yoɓe mo ɗum, terɗo maala. O wi ɗiɗo fof haray, selli bi ujratil aadati, ay bi ma jarat alayhi al aada, fil ujrati bi misli dhalik. Thalith, charte tammo, al ibahatu fil ayn. Ko dagagol ngol, ko, yani, ko dagagol e kumpihum wona kun e luweede. Ka nafoore nde woni e iwde ɗon, yo taw hara nden nafoore ɗon, hara ko dagiinde. No woni jooni hara piihun kun ko dagii kun, kono e luwgol kun, naftorgol kun, on noone ɗon dagaaki. O wi, "Fala tasihhu", ijaara on sellata, "ala naf'in", e nafoore muharramin harminaande. Wano on ɗum ka zina. Jooni luwugol jiwo muɗum, yo yimɓe ngar waɗa zina, garɗo waɗi mo zina nde wotere wo, yoɓay ɗon 100 000 francs. Dagaaki luwgol ma debbo on e hoore mo yayna jooni min ko mi luweteeɗo, bon jemma on nuyi gooto ko 500 000. Dagaaki. Ko nafoore, yani yidugol e sonnaajo hunta haaju, ko manfa, ko nafoore. Kono nden ɗon, Ko si tawi ko luwugol, ɓay ko harmuɗo e on tigi, haray ko manfa'a muharram dagaaki. Wa zamri, ma wuttugol. Zamri, al istimalu mizmar. Joni, e luwugol tambirru. Ino ɗo tambirru ko luwetendu. Yontere nden, o ƴettinɗo yontere nden, o adda e ɗo ha sabakali. Ma hino jimberu ndu. E ñallal mayru ko ndu luwirte ko ha sabakari. Ma hino guitar on ɗo. Woni ko ko wuttude alaji lahu ɗin fof, alaji fijindaar ɗin fof, alaji musique ɗin ɗi fof ko majji. Dagaaki luwingol ɗi. No waawi ko manfa ana nder ton. No waawi jooni on tigi ƴetta ndun jimbeeru, o yaha o tappoya, o tappana yette sawɓe ɗon e peera ma e ɗuma. Ɓe yoɓa mo ɗon 500 000, ɓe yoɓa mo 1 million. Sabu no ɓe yoɓiri mo ɗum, sabu ko tappi jimbeeru ndu ngal. No tappi. Ha. Kono ko manfa muharram, dagaaki. Wal ghina'i, e yimugol. Sellata kadi ka i goɗɗo luwe fi yo ar o yimanay. Orchestre. E ɓeya ɓe to ma andiraaɓe ɗum ɓen. Sellata luwugol on tigi yo ar o fijana mo ɗon, hein? Fi yo yoɓ mo ha sabakari, dagaaki. Ɓe tappoɓe kore non. Joni noon tappoɓe kore wona ɓe luwirede ɗo 500 000, no woni wona ɓe luwirede 700 000, bal no woodi ɓe 1 million. No harmi. Wallahi dagaaki luwugol ɓe, ɓe ara ɓe tappa, ɓe ama, ɓe dimba bimbinji maɓɓe yeeso yimɓe, hara sukaaɓe no naata no faamina ko filmugol, hara ko ndaarugol, woɓɓe go ko buumiiɓe, ɓe buumito toon. Awi sikka jooni ɓay moodi maɓɓe reenaaɓe ɗon, e ɓeeɗo ɓe anndi ɓe hersata reenaaɓe, ɗon haray ko kamɓe tun. No harmi. Jooni, e feƴƴintinni ko sonnaaɓe feƴƴintini ɗum few. Alaa dalil ko sharia min ko mi anndi kon ka wi'a yo ame. Ko wiyano ko yo tappe, yo tappe duf, tappugol. Awa si ɓe yimay, min ari addugol jomba, koye gimoy ɗon fi weltingol jomba jo. Kono o gidi gidi jooni, ɗum kadi na hayna fernde jomba no yalta toon balɗe ɗiɗi fuu. Bimbi we tawi jombel nden ɗum ko gidi gidi ɗon ɗanataake ñande ɗum bimbi mum kadi fuu. Ɗum ɗo no sikki alaa ko ko haram. Idan dagaaki luwugol goɗɗo fii yo waɗan on tigi, e woni ko yo aman on tigi, woni ko yo yiman mo, woni ko aalaaji huutortide ɗum kadi luwugol ɗin ɗum kadi dagaaki. Chaîne musicale, dagaaki luwugol, dagaaki luwingol. Ɗum fof ko manafi muharrama, ko nafooreeji harmuɗi. L'islam qirritaaki, so tawi tun l'islam qirritaaki ɗum ɗon haray, dagaaki. Tawi jooni inne goɗɗo yahi noon, o luwoyi chaîne musicale goɗɗo, ma o luwoyi jimbeeru goɗɗo. Ɓe haaldi ko 300 000. O naɓi, o huutori. Tun o nani darsu, o nani waaju wonde ɗum no harmi. O artiri haa gano ni, "Mi yoɓataama noon koy." A yoɓataama, en haaldi no en fotti. Al muslimuna ala shurutin, la. Ɗo na yo hunnu. Na yo yoɓu fes. Ko waɗi l'islam qirritaaki ɗum aslan ko haqqe. L'islam qirritaaki ɗum ko haqqe. Naam, o wi no jeeya e kadi nafooreeji harmuɗi dagaaki ɗin, "Wa ja'ali darihi kanisatan." Ko noon kadi luwugol, goɗɗo ara luwa galle makko ɗin fii yo waɗde église. Ɗum kadi dagaaki. O jogii galle, chrétien ɓe ngara en jooni, minen faa luwde e galle mon ɗo, kono noon ko église men watta, ko ga men ngarata men waɗa dewe amen ɗen. Dagaaki. Tawi so ari o inni jooni, kan chrétien jo, o ari o inni, "Miɗo faa luwde e galle mon ɗo, kam mi hoɗa, min e ɓeynguure am ɓe." O wi, "Awa." Ɓe on signodi e nder hitaande. Wonoyi ɗon lewru, lebbi ɗiɗi, aare tawi ɓe waɗa toon dewe maɓɓe ɗen, ɓe waɗa toon ɗum aalaaji maɓɓe ɗin, ƴakka o wattini ɗum église. Ha, honno watta? Ko yaa jeejo mo, mi torike ma, ɗum ɗo na en haldaano ɗum. Mi anndaano ko ɗum waɗata, mi jaɓataano ɗo fes. So o jaɓi o acci, awa, so o jaɓaali o acci, est-ce que no dagi ka yaltinaama? Haa hitaande nden timma. Ko siñodirɗon kon ɗon, ɗum ɗon timmay. Mbuuɗi ko heɓtaa ɗon kon no dagi. Parce que naa ɗum ɗon agdu on wonno e hoore mum. Agdu on finde nden haldi fotti on ko wonno ko fii ka o hoɗa. O yilti o wattoyi ɗum ko harmi. On haldiino dumunne. Ko woni daganaaki ma ka heyɗintinnanoyaa mo finde nden ɓay ko ɗum o watta. No ɓattondiri kono no seedi. Idan no dagi luwingol chrétien jo galle ma o hoɗa, ma ka o golla, o yeeya, ma o waɗa atelier, ma o waɗa salle informatique, ma kala wo golle dagiɗɗe. Kono yo waɗu ɗon ka église. Nde wonno l'islam on qirritaaki taw diina kan hannde kadi, hika waawa rewireede Allah, hara dagata. Aw li bay'il khamri, ma luugol galle ma ɗen, galle on tigi ɗen fii ka beere yeeye. Mo faala waɗde e honno wiyete bar, club, ka ame beere yeeye, ma motel. Ɗum ɗo fof dagaaki luwingol waɗoowo ɗum. Yani kala waɗoowo huunde tawa ko ko harmi o watta, o faalama luwde nokkuure ma, dagaaki ka newnanaamo ɗum, ma ka yeeye cigarette, ma ka yeeye drogue, ma ka kala ko harmi, dagaaki few. Si tawi o luwiri fii ka o wona, o addoyi beere, woni e yargol toon beere. Ɗum ɗon, hay mbuuɗi ko henndiɗaa ko haray harmu, ɓay naa ɗum ɗon haalduno ɗum. Kono, si tawi ko ɗum o watta toon, koko wiɗen ka église ɗa, si tawi datu o lanni ta heyɗintinnan mo few hannde kadi, yo fulkano yaasi. Wa tasihhu ijaratu ha'itin li wad'i atrafi khashabihi alayhi. No sella luwingol maadi, ha'it ko jidar, ko mur. Luwingol maadi muɗum, luwina kawtal mum ngal, fii yo aggu leɗɗe makko, madriyeeje makko ɗen e hoore maadi ndin, o ñappira. Jooni mo fala waɗde annexe. Ndi maadi wondi hakkunde mon ndin ko ammahi. Kuuro. Ma maadi galle maadi. Jooni noon, au lieu kadi o sincugol ɗon kadi maadi wondi goo o ƴawna, no waɗani mo frais. Jooni mo waawi ƴettugol leɗɗe makko ɗen, e madriyeeje ɗen, ɗe o ñappirta ɗen, o tugga ka maadi ma, o agga ka hoore maadi ma. Ko haani kon, si tawi lorrataa maadi maadi, lorrataa ma an few, ko ya accu tun o waɗa ɗum, okkaa mo fii Allah. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La yamna'anna jarun jarahu an yada khashabahu ala jidarihi." Ko kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wota kawtaljo haɗu kawtal muɗum o aggugol leɗɗe makko ɗen ka maadi makko. Kono no waawi arde tawa himo waawi waɗude hara o aggaali ɗum. Kono ko woni mo favorise mo ko so aggi ka maadi ma. Kono noon mo waawi naɓirde ni, aalira ni, hara na o addiraali ni o aggi ka hoore maadi ma. Ɗo no sella ka luwinaama. Jooni noon heddi problème o, délai on ko haa honde. No sella, aggu ɗon, fanni no waawi marsude. Ɓe haalda jooni, lewru ndun ko haa sabakaari ma, fof e muɗum o yoɓinii mo hitaande haa sabakaari ma, fof ko aggi ɗon ko fannin ɗon no waawi gollude, yo yoɓu ɗon million ji haa sabakaari. No sella. Wala tu'ajjiru al-mar'atu nafsaha bi ghayri idni zawjiha. Hadhihi tammatun kubra. Debbo luwintaa hoore muɗum si ko njombaaɗo, si naa hara ko e duŋayee moodi makko. Bi maana debbo yahataa gollana goɗɗo yoɓee si ko njombaaɗo, si naa hara ko moodi makko nemi. O yahata o golla e bureau, ma o golla e société, ma o gollana goɗɗo goo individu ni tun. Tawi ko jombaaɗo, si na hara ko e duŋayee moodi makko. Fii honɗum? Sabu tan sonnaajo on, wonaa gorko on jeyi ɓanndu makko ndun, jeyal no aaday jeyirta e piihu muɗum. Kono dakmitagol e makko, fewndu wonde faala, ɗum ko haqqe gorko. Si o wonoyi gollanoowo goɗɗo, haray on tan fewndo ka o gollanoyta oya ɗon, on ɗon tan moodi makko wata duncitorde mo, wata dakmitaade makko ka. Ɗum ɗo farlen ko tawata ka o golloyta ton, sikki sakka alaa ton. Wonaa sifa secrétaire ɓe anndaaɓe ɓen ka men ɗo. Debbo golloowo fewndo ɗo e bureau ka men ɗo, gollanoowo sifa yettesooɓe goo, haray ko on ɗon moodibbo ɓuri jogaade priorité e hoore makko, on ɗon ɓurete ɗofteede e ɗi moodibbo wonɗo ka suudu. Haray himo hawji fii wota o leetu ton, himo yiɗi yo on ton weltano mo, ko ene ɓuri wonɗo ka nder suudu. Han shay waaqi, ɗum ɗo ko huunde anndaande, huunde reenaande, huunde yiyaande. Si a wii o yaata, patron makko to noddi mo inni, "Awa, sa araali hannde, hara a gayni golle." Ko ɗon o diwete o jikkoyo. Hara naa ɗum ɗon dey, hara ko ka tawata reenaare no woodi, hiwaare no woodi, nde anndi a hulanaa mo fus. Telen teddungal makko ngal, ko ɗo woni o haanaa gollande goɗɗo goo o yoɓe, si wonaa hara moodi makko nden. Tayyib. Si tawii non fewndo ko ƴamataa mo, ɓe waɗan no condition. Ah, menen ko jiwo amen ɗo ko jannguɗo haa gayni, ko diplôméjo. Cheikh Abubakar Jaabi Jazairi, yo Allah yurmo mo. O innani, "Wallahi, al khirrija mushkila. Ma tazawwaj bil khirrija. Khirrija kathiratul mashakil." O innani no jiwo sortir universitaire ko problème ji tun. Ko eɓɓuɗaa mo ɓurma anndude. O yii kanko Cheikh, kanko ko contre mum, yimɓe janngol haa heɓa diplôme ji to. O inni si ɓe hewti sanawiya, bac, yo ɓe bac, ɓe yanu ɗon, ɓe haatta ɗon. Jooni noon, ɓe wii, "Ha, men okkete o jiwo, kono noon a newnay o golloy." Ay ni ella alaa, min ɗum na hay fus. On haaldi on fotti ɗum, yajibu alayka an tafiya. Hara ɗo no waɗɗi ma ya newnoy o golla de. Si na hara a heɓoyi goɗɗum ella feeñuɗo ka o woni e gollude ɗo. Al muslimu ala shuruti, julɓe ko hoore sarɗiji mum ɗin. Inna ahaqqa ma waffaytum min ashuruti mastahlaltum bihi lfuruja. Rasul sallam maaki, sartiji ɗi ɓurɗon haanude hunnugol ɗin, ko sartiji waɗɗi haa daginani on farji sonnaajo. Si a newnaano, a wi'aano a newnay o golloya, ɓe jaɓataano okkude ma mo. Si ɓe okkaali mo, haray farji makko on daganaaka. Ko fii honɗum ɓe newniri? Ko tawde a jaɓii sarti on, condition on wonde o gollay. Ɓay ko a jaasuɗo, a jaɓii, heddodo e jaasere maa nden. Ko ɓe hunna. Ma hara ko kontingol jannde makko nden, o heɓi bac, o naata université, ko arata. Ari ƴamugol mo ɗo, ka vacances ɗo, ɓe na, mene newni, si men okkete mo kono o accay o jannga. A jaɓi ɗum, ɓay min si ko min mi jaɓata. An a jaɓi, a hunnay de. Kono si on sarti alaa few, sarti alaa wonde o continue jannde makko nden, sarti alaa wonde o golloye, a jombii mo, ɗo ko si hiɗa faala, ko si a newni. Ra'aytumul farqa? Ha? Idan haray ko ɗum ɗo woni to hannde noon, piiji ɗin naa ko weli fii, telen ka sonnaaɓe ɗon. Si sonnaajo ma ko jannguɗo haa gayni, heɓi kaydiiji, himo faalaa gollude, Hay so o waɗaano condition fes. A wii ɗon o woye jooni ko yowno ka suudu, "Wa qarna fi buyutikunna." On aya ɗon Isra mananta on few. Ko anndita haaju ma on bonay, ko ka wullitotoɗaa ton, ko ɓen tawata ma, "Onon o jannga haa o waɗi kadi fof ko inno ngo, ko yo jooɗo ka suudu." Ɗum no gasa hannde, hani ɓe waɗa yan ko a fey ton. Ko eɓɓuɗaa ko wonaa ko gasata few, ɗum anndirta. Tawa e alaa ballo fes ko welata ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. E neene e baaba, jiwɓe ɓen ko yo ɓe yaha ɓe golla, ko jiw on yahu golloya, heɓa addana ɓe. Ko o golli on ton, so o faalaa ko hoore makko yeeyata, no faala kamɓe yo heɓu tun, ɓuri ɗuuɗude kon hannde e meɗen, ko maapiniiɓe ko yo heɓo buy. Ko honno woni heɓorde ko seeɗa ɓe maapini. Ko ɗum addi cerle no ɗuuɗi hannde tentinii ka leyɗe Porto. So a yahi naɓi ɗo ɓeyngu ma leydi Porto, eto an e makko faamodiro, jeejaama toon, yandi fii Allah accu wonen ɗo ɗum. So a wii jooni ko mawɓe ɓen ga hoolorɗaa, ko ɓe wullitoɗaa e muɗum. O wii o, kanko be o golla, be o waɗa ɗum ɗo, haray ko non. Hey, kono acce o golle, hey, gooto hannde gaynanta goɗɗo. Ko welata ɓe ko yo gollu, o addana ɓe. Tawa 200 euros aray, 300 euros aray, ɗum ɗon ɓe wakkili sacrifice dewgal ngal. Awa so tawi o numan haray, yo ɓe sertu. Si ko ga kadi mi awi o golloyta, o ƴettama ɗo e société, hannde ko société Porto. Himo heɓa ɗo, hey, ko 3 millions, 4 millions. Wo modi makko na yo golloy. Ah, o ɗum gasata, hey, ɗum no metti fe, hey, jaɓɓitemo. Ah, ɗum ɗum gasata. Kono an kadi a gorko, so a faalaaka ɓeyngu ma golla, faalaaka o yeeyoya, a wakkilito itta. Ɗum ko soodetee ɗum. Taw won yoorɗo junngo. Ko mi ala o, mi ala, hey, mi gaynata ɗum. Hey, ɗi haajuji mon no ɗuuɗi. Ñande o ñande ko peera, ñande o ñande ko dena. Mi gaynata. Wallahi o sorto juuɗe ma. O wakkiloto, kono ko etiɗaa wo, fii yo ɓeyngu ma yo wonu ka suudu, o ñiiɓa ka suudu, haray a perdaali. A wakkiloto noon, a ittay. Sabuna si woni neene on yaltay, baaba on yaltay, ɓiɓɓe ɓen ko hombo ne'ata ɓe? Ɓiɗɗo wata newde hoore mum. Wallahu musta'an. Torki Allah yo Allah moƴƴan en alhaaliiji men. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam, Cheikh Abdallah. Sartiiji hakkunde jombuɗo on e jombaaɗo. Mawɓe. Hono jooni si tawii jiwo on ko jannginaaɗo diina moƴƴa, faaminaa ɗum ɗon moƴƴa. A waɗii sarti noon, si a resinay ɗum dey, haray on ko fukkintinɗaa ɗon, si diina kan haray ko bee ɗum ɗon kadi. Amma ƴettu mo yaha haa gasa, kañum sakkoyoo mo noon, ɗon ka accude o jannga diina kan, o muutoo e mum. Ɗon kadi haray ɗon sariya on wi'i. Tawa ɗum ɗon, hada lazim min gayri shart. Jooni, jiwo on mo janngude diina, maanaam mo hunjaade Qur'an, mo janngude ka école franco-arabe, mo janngude duɗal. Goɗɗo ari ƴamugol mo. Mawɓe jiwo on no faalaa hara o continue nden jannde diina. Ɓe waɗi charte, maa ɓe waɗaali charte. Obligatoire, moodi makko no harmi e makko, o sakkagol mo fii yo janngu diina. Wonaa fii yanndal diina de wonde nge wonde fii mum. Ɗum ɗon aslan waɗataake charte. Fii yo julɗo janngu diina. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Talabul ilmi fardun ala kulli muslim." Ɗaɓɓugol ganndal diina ko farilla e hoore kala julɗo. Ko seera ko jannde française, ma jannde métier, ko ɗum wonde nge wonde fii mum. Amma jannde diina nde, no woodi buy kadi ɗo e sukaaɓe jooni, ɓe ƴettay mbaadi, so tawi jooni ɓe faalaa jiwo sunniyankoojo, jiwo jogitiiɗo diina, reeniiɗo, hiwiiɗo, howiiɗo, ɓay fof ko ɗum faalaa. Hay bonɓe ɓen faalaaka debbo bonɗo. Ɓe waɗa ɗon taqammus, ɓe nanndinkinnoo ɗon e neɗɗo diina, ɓe faamina ɗon, ɓe waɗa kaftano e ɓe ɗumanno, ɓe raɓɓinina pantalonji ɗin haa ɓe henndo jiwo on. So o jibini gooto maa ɗiɗo, ɓe yaltitinna noon, yani, yakshifu an anyabihi. Ɓe yaltina noon ko honno ɓe wayi. Woni, "He, mi gaynanta ɗum ngal wahabiyankoyaagal maa gol. Mi gaynanta ɗum, he, onon on fina, onon ko ɗum ɗo e ɗum ɗo." Ɗum ɗon ko janfa, ɗum ɗon ko khiyana, dagaaki. Yani ko be on tigi jaɓa sonnaajo on jannga diina. Si ko fuɗɗinooɗo ko be acca o kontina janngugol diina kan, si o janngaani diina kan mawɓe makko ɓen, an no waɗɗi ma an moodi makko ya janngi mo diina, ma naɓa mo ka o janngata diina ɗon, ɓa janngo diina ko farilla. Wa billahi tawfiq. Ñalli ko. Na? Al-dhi'r, dhi'r. Dhi'r ko debbo muyninooɗo. Ko muyninooɗo.